Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am yooɓe mbimi, wimi e wimami, musidɗo mon, giɗo mon Boolumbal Faal, ne yewte en yewtere jeenaɓere, tindol Yero Dooro Jallo Ndikkiri Jommolo. Eɗen jaari ɗanle Hammadi. Hammadi ina yaha, ina fewja haa yotti e wuro. O ari haa e galle gadano keɗɗo e laawol, o jippi ɗon. O tawi ɗon debbo gooto ina wondi e ɓinngel mum, ina ñawi, ñaw ina wiye mawba. Ñaw ngu heewi yande koye entaaɓe. Ñaw ngu seɗat ɓanndu cukalel haa gasa, heddo hoore meere. So a yii joomum, cikkata ko tiggu, kono tawa ina waawi haalde, ina anndi huunde fof. Safritte ko kuudi ñiiwa, wuje e ɓanndu he, tawa memata hoore nde. Sabu so memiinde tan, nde ɓeydoto mawnude. Nden Hammadi naati e galle he, debbo o ummi, salmini mo, addini mo ndiyam, yehi jottoyi. Haa ɓooyi, woni e wiide, "Sambam, aɗa tampi dey. Kono muño mi ummo, mi saggina bottaari mbele koɗo men o ina wotto. En ngannda so o jiɗɗo hirndude law." Debbo arti jooɗi. Kala debbo dewɗo ɗon ina ƴoogoya, yongo mbo daande, "E Kumba, jam weeti. No Samba ma waddi e ɓanndu?" Kumba ummo, tolno mbo e galle, eɓe kaala ko gasata. Nde on debbo ɓennata, tawa goɗɗo ari, ɓe jokka calminaali e yewtere. Debbo woniri noon haa bottaaje jonti defteede, kañum sagginaani bottaari. Na haala tan ko gasata. Tawi Hammadi ina tampi, ina tampi heege, ina heppa ko debbo o gasnata haalaaji mum ɗi, ara saggina bottaari. Ndikkiri ina lelino, ummi jooɗi, woni e dirmaade daande dow. O ummi o dari, ɗum fof dey ko mbela bottaari ina defe law. Debbo o wi, "E banam gorko, a wiyat aɗa hirndani?" Hammadi wi, "Ko ɗum dey njiɗmi, so Joomiraaɗo newni." Debbo o wi, "Ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo kay ñallata e galle, hirnde taw wottaaki." Hammadi wi, "Hay so defaaka." Debbo o wi, "Jooɗo, mbiɗo ni saggina jooni. Kadi jooni ko law, wuro paaɗa ngo woɗɗaani." Hammadi arti jooɗi. Debbo arti, jokki yewtere mum, ina haala ko gasata. Hammadi jooɗi kadi haa tampi, yiyaani fayande ina jongi. O ummi kadi, o ɗojji, o dirmi daande dow, haa debbo o ndaari mo. O dari, o fiili wudere makko e hoore, o footi paɗe makko e paftol makko, o ƴetti cawgel makko. Debbo o wi, "Mi seedni joom am, a yahata, ma ngottoɗa." Debbo ummi ari, jaɓi cawgel makko joƴƴini, ƴetti ɗon payanel tokosel, lawƴi, waɗi heen ndiyam jongi. O laawi heen cenglon seeɗa. Debbo ƴetti ƴoogirgal mum, wi, "Mbiɗo yaha ɗo ɓunndu ɗo, mi ƴooga, mi ara jooni." Hammadi jooɗi haa ɓooyi, ari e ɓernde mum. "Min kam, holko njooɗiimi e dow mum? Mbar wona ngel paynel boto boto o debbo hirnirtami ɗo de. Muño mi ƴeewa ko o jongi ɗo ko." O dari, o limi so debbo o araani, o tiimi e payanel, o hippiti o yurni. O waɗi fiɗeendu makko, o loɓɓi, o moosi. O wi, "Mbete ko tundaram o defantami ɗo? Eɗen mooli Joomiraaɗo. Ɗum ko bottaari. Min kay, ngel payanel boto boto hirnata kam ɗo e meere. Yo ar mbiɗo yaha laawol am, mi hirnda jooni jooni." O hippi payanel, o arti o jooɗi, e mbo fadi haa debbo o ara. O jooɗi seeɗa tan, ari e ɓernde makko, yo ummo o ɓeyda e payanel he cengle, mbele ma o wotto haa o haara o hirnda. O rutti kadi e payanel, o dari, o limi to o yiyaani, o limi ga o yiyaani hay gooto. O yongi caali, o yowti cengle, o soori e payanel. O heñi, o dunci, o arti, o heɓti jonde makko, o jooɗi. O O footi fulla e faayiida, e mbo fiili bugowol makko, e mbo amna koyngal, ina wayno alaa ko o waɗi. Ndeke Hammadi anndaa cukalel ina waawi haalde, kono e ngel deƴƴi tan, e ngel ndaara ko Hammadi waɗata ko fof, e ngel heɗii ko o haalata ko fof. Ngel fadi haa neene maggel ari, ngel haalana ɗum ko koɗo o waɗi ko. Ndeen neene maggel ari, ngel wi, "Neene, koɗo o ɓeydi ceŋle e fayannde ma." Tan Hammadi deŋƴi wi, "Eɗen mooli Joomiraaɗo. Mbele ɓiya o ina waawi haalde?" Debbo ari, yuurni fayannde nde, wi, "Sammbam, aan dey ko a ñawɗo, kono a haali goonga. Nde fayannde dey ko ɓeydaande ceŋle. Mbiɗo addoyo ɗo ñorgo, mi ara jooni." Ndeen debbo o yehi tan, Hammadi yeccitii e cukalel, wi, "Aan ngel koy ko a paggorgel gacce koy. Mbele ko nii mbaɗa welde ɗemngal? Mi wondi so wonaano hulde yimɓe, mi jokkitteno ɗo. Mi fiima ɗo sawru wooturu maaya pat, mi doga, mi yaha laawol am." O woni e weeraade sawru makko, o wi, "A ñaw, aɗa hersina mi. Jooni mi jokkit ma." Cukalel huli woyi. Hammadi wi, "Woyi heege yo bone waɗi. Deƴƴu, deƴƴu, mi fiyataama." O deƴƴini cukalel. Hammadi heɓti jonde mum jooɗi. Cukalel deƴƴi haa neene mum ari. Ngel wi, "Neene, koɗo o ƴetti sawru mum, wi ina wara mi." Ngel haalti ko Hammadi haalnoo ko fof. Debbo o wi, "E koɗo, ko renndin ma e ɓiyam o?" Nde o joofnata naamndal makko, tawi Hammadi ummiima darii, wi, "E njaatigi, mi hirndi." O ƴetti caawgel makko. Debbo o wi, "Banam gorko, argaay, ɗum kay waɗetaake. Neɗɗo ñallataa e galle hirnde tawa wattaaki. Mi defti mbiɗo ni rotta." Hammadi wi, "Jooni kay mi hirndat tan. Mi maayi patgol. Mi hiirnataa ɗo hoore am e meere sabu paynel gosi." Heddi ndikkiri ina ŋuno, ina wiya, "Ndefu gosi gasataa, so gasi nafataa, ina wuli welaani ko seeɗa deftetaake." O fokkiti, o fayi damal galle. Debbo o noddi mo, "Koɗo argaay, mi defti." Hammadi yecciti wi, "Mi araani, so a defti yar." Debbo o wi, "Ko ni njaarata hunuko ɓolo." Hammadi wi, "So ɗum welaani ma, ar fusko." Debbo o wi, "Alaa, fusondireede kunuɗe kay tawaani mi heen." Hammadi yehi, jofoyi wuro ina wiyee Waasetaake. O ari, o jippi e galle. Joom galle o ko cimmotooɗo, hawri e simme ina gasi e wuro he fof. Njaatigo o ina duuda simme haa yeeso mum ɓuuti. Aduna o ina niɓɓiɗiri ɗum ngam duudeede. Hammadi ina miiji waalde ɗoon so fini dawa. O naamndi njaatige o so wuro wonngo yeeso makko ngo ina woɗɗi. Njaatige o wi, "Wooro, e ngo woɗɗi no feewi." Alla e njaatige o duudeede, e mbo haaɓi naamndeede. Hammadi wi, "So mi hirtiima ɗo haa reedu am ndu wi ñoƴ, mi hasitiima ɗo haa reedu am ndu wi ñoƴ, mi dadiima paftol am ngol. So mi dawii ɗo, mbiɗo waawi jofoyde toon." Njaatigo o wi mo, "Aan kam, aɗa addori ko ñoƴataa ko ne?" Yimɓe ɓe njali no feewi. Hammadi sakani njaatige mum e ngol jaabowol ƴaggungol. Heddii omo ŋunoo, o njaatige koy ko jaasɗo koy. O noon, ala e sago mi saknoroo ɗum, mi yaltina simme am o, mi simmoo e yeeso makko. So ñaagiima mi, mi saloo. Hammadi haɓɓiti bata mum simme, loowi jardugal mum haa ngal heewi, woni e jaawinde imbo fooɗira doole, cuurki ina duumtoo. Ndikiri ina jala, ina wutta cuurki dow. Njaatige o jooɗii, ina ndaara mo haa ɓooyi, felliti ñaagaade koɗo mum simmande. O wii e koɗo, alaa ko neɗɗo ɓurori banndum, cimminaami heen. Hammadi wii, ko mbiiɗaa njaatige? Njaatige o wii, a heddoraaka simme, cimminaami heen. Hammadi wii, heddaniimi ɗo ko simmande wootere. Ndeen ko so mi hirtiima haa reedu am ndu wii ñoƴ, mi simmoo ɗum. Njaatige o seki tan, deƴƴiri noon haa hiraande dofta, mooyti, naati nder suudu mum, hirti hiraande mum, arti, heɓi hakkunde galle hiiri yeewtude. Hammadi ina fadi he hiraande haa jenngi, yimɓe puɗɗii lelaade, Hammadi yiyaani hay huunde. O anndi njaatige o ko tikkuɗo, hirti hiraande mum woppi mo. O yiɗi welnitaade njaatige makko, mbele e mbo hirtoo woto o waaldude e heege nge o ñallitnoo nge. O noddi njaatige o, e njaatige, e njaatige. On nootii mo wii, mi nootimaama koɗam. Hammadi wii, ar peccen simmande am heddiinde nde. Njaatige o wii, ina ɓeydoo seknoraade mo, wii, a jaaraama koɗo am. Mooftu haa kirtoɗaa, cimmoɗaa simme ma. Hammadi arti deƴƴi, anndi njaatige o ko kirtiiɗo hiraande mum, woppi mbo. Njaatige o ina ɓeydoo seknoraade Hammadi. O wii, jooni kay, njiɗmi tan ko ko lammi, min tuftoro. O noddi ɗoon joom suudu makko, Pennda, addanam haako seeɗa mi tuftoro. Hammadi ina lelinoo, ina deƴƴi tan feɗɗiti jaleeɗe daande dow. O wii, e njaatige, mbete ko kooce kirtiɗaa? Eɗen mbooli mbajjiri joom baawɗe, ko njaatige ñaaɗi hiraande. Allah seerndi kiraaɗe. Ɗum de jiidaa e kiraaɗe nganndumi ɗe. Ɗoon tan njaatige laawi, wii, aan koy ko a bunɗo needi koy. Ɗo ko galle am. So mi yiɗii mi hirtoo cekkiri, mi tuftoroo kaata, ko wondi ma heen. Jooni njaltaa galle am. Hammadi wii, njaatige, woto tampinam haala. Miin ɗo waale saɗaani mi, miin ko ngeɗu jam fiimi, nde njippiimi e galle ma. So wonaano bone ngeɗu, mi jippotonooko ɗo. Njaatige giddi, ƴetti sawru girbi Hammadi, yimɓe nanngi ɗum, ina duudoo, ina fooɗoo. Ndikkiri moyti, ƴetti cawgel mum, dogi yalti galle. O rewi laawol faade nder wuro, o ari haa e jakka, o heɓi ɗoon o jooɗii e niɓɓere. Tawi jenngi yimɓe puɗɗiima lelaade. O jooɗii e mbo miijoo, ɓernde makko metti sabu boneeji ɗi o hawrata e ngol laawol ɗi. E mbo miijoo haa ɓooyi, o ƴetti moolo makko, o woni e hoɗde e mbo yimo wuro maɓɓe. O wi, ɓernde hooti sehetaake. Leydi toɓoteendi ina uura. Leydi nganndumi ngoowaami, so mi tikkii mi tefiree gaay. Leydi yiɗɓe e yontaaɓe. Leydi nguura e weytaare. Ngenndi jolɓe e ñaaƴooɓe. Yo Allah nawtu am sehetaake. Mbelndi jaaƴe sooya yurmeende. Darii e tulde tiimi e ɗe ciibe. duballeeji ceenal e dinndeeje, gural bewɓe, ñaaƴo e yontaaɓe, cure hoɓɓe, nduuse yontaaɓe. Ɗo pucci nguuri pedane boɓe kodde, caali kosam njuppe nder maayo, ngara njiɗa, koota aɗa manta. Wona jimɗi, noon tigi ɗum woniri. Nde tawnoo Hammadi ko belɗo daande haa ɓurti, nden o yimi daande nde findini wuro ngo. Rewɓe e worɓe fof pini, keɓi daɓuɗe cuuɗi mumen, njooɗi ina keɗoo daande yimoore nde. Ɓe nganndi jimoowo o ko koɗo, sabu ɓe keɓtinaani daande nde. Heddii surgaaji ina ngarda gooto gooto, haa dingiral ngal heewi arɓe heɗaade. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta, yo Allah rokku en wonde e jam, nduumoɗen heen.